assalamu alaikum. Onon wonɓe ɗo moni fof inde mum e yettode mum. Kadi on mbiyama kadi onon arɓe nden ɓe arɓe jooɗi ɓe fof bisimilla moɗon. Kadi min ñaagui Allah kadi kala ko darete hen yo Allah yettinan en ɗum hen. Ya barke Allah ya barke seere min. Sabune noon kadi e darde gandal kadi famɗata sabune minen ala ko min gandi no feewi ni kono ko min daari hen seeɗa ko woodi ko nafi min. Eyi ko ɗum tagi kala ko jomum heeɓi hen ne jaari fof tinnorade noon ha tinno ha moƴƴa. Eyi sabune neɗɗo so hunde yaltini ɗum tan yo waɗ ɗum haaju mum. So waɗi ɗum haaju mum tan kala ko andi hen so yi ha ɓooyi ko nden andata nafoore muɗum. Eyi sabune minen nde min janggata ɗum nde ɓooyi kono nden nde ari nde min mbanno ɗum ko bolle puyɗe kono nde min jeehi ha min naati hen nde nden min gandi nafoore muɗum. Eyi sinno ko sago amen taw min janggino ko ɓuuri ɗum. Eyi te kadi Allah waɗi onon saaha mum on keeɓi kadi haralleɓe kadi toppitiɓe ɗum darani hen jawdi daari tan ko jangginde yimɓeɓe. Sinno ko jawdi ɓe daranno hen wona Ama Samba Lo en hande jagguitta saabu ne jogui haajuji ko ɓuuri ɗum. Eyi kono noon on ko onon tinnoto tabitana ɗum mbaɗa ɗum. Onon ne kadi hono ni kadi koɓe mbaɗi ko kadi ko jokkere endam mawde sabune ɓe jangguinta sa rendidiɗiɓe tan gandodiral ngal ɗon tan ko fayida mawɗo ko ɓeydade yañude wuuro ngo e ɓeydade yajude foof e ɓeydade yañude gandal ngal kadi kiram kadi wona hen kadi jomum foof moni foof yiiɗa andude hen no feewi ngam min mbasi oto tan ko moni foof yo tinno waɗen hakkille mum waɗa ko kadi ko ɗum addi ɗum so tinnima tan e nder lebbi jeegom ɗi tan jomum sa watti yiide seeɗa tan hankkadi a rerdat hen ɗum kam sa watti yiide seeɗa tan a rerdat hen par ce que min ko kalanmi ɗo ko fof ko bindanmi pulaar ko fof ɓuurani lebbi jeegom ko janggumi hen kono noon hayso mi waɗa ɗum hono haajom kam mbeɗa humta hen eyyi ko ɗum tagui neɗɗo foof ne foti tinnade hen e saaha mum o fota andude ɗum. Eyyi kadi ɓeɗo kam yimɓe kam fedde mabɓe nde guila e Abou Ndiaye en ha e fof eɓe tinni hen no fewi saabu ne sinno kam tinnade mabɓe e yimɓeɓe ne jabbirinoɓe ne moƴƴi tan wona no ni hande wuuro ngo henno hande kala mo pottuɗa tokoli togose tan winda kala ko mbiɗa windanam tan windande kono ha joni kamɓe ɓe kaɓani ɓe keppani kamɓe ceerno Amadou Tidiane Kase en fof kamɓe fof ɓe keppani par ce que hande wona hande ɓe puɗɗi ɗum guila e mayra men ne janggata nde te taw ndesaka ɓen fof guila ɗum hande ɓuuri duuɓi nogas kono kamɓe fof eɓe toppiri hen eɓe jaada hen minen emin jiiyaɓe hen e golle he ɓe daari hen ɓe jarani hen caggal ɗum noon onon kam kon rewɓe on keeɓi so on te kadi ko onon fof ɓuuri fodde hande janggude ni par ce que neɗɗo kam so yiiɗa ko mum yalta tan so janggui tan yawata yaltude so hande mbeɗi e wuuro ngo kadi waɗi fayida no fewi hay radio he jiiya rewɓe ne kaala hen nde mbinde message mum a haɗa haala haalde dow kono sa windi message ma haala taw indema yalta hen ma welto hen daña hen fayidagal no moƴƴi eyyi taw kadi wona a gumɗo banggueji foof hayso ka gumɗo kam hoɗo humɗo ɗemgal maɗa eyyi taw sa umani ɗon tan goɗɗo wawata farnodade par ce que so wimani tan ma wimo ɗum ɗo ko ɗum ɗo ma anden taw keeɓa kadi ɗo mbaɗɗamo expliqué ha wawa famde eyyi kono an so woni ara fo ɗo mbawɗa famde hunde taw darune sattiɗa ko ɗum kadi min mbasi tan ko onon foof ko tinnade eyyi tan neɗɗo kadi kala jaahowo waɗa ko addi ɗum ko ɗum kadi tabitinta jangguinoɓeɓe dañde manore eyyi so wayi noon tan te ɗum ɗo kam so jomum waɗi seeɗa tan watta yiide lawol watti yiide lawol heddoto han kadi ko ɗiɗinde kono taw sa watti yiide lawol han kadi a waɗaten yana immo ɗum tan min mbasi donc bisimilla moɗon onon arduɓe tawaɓe fof on jaa min juuri on kono foof arɓe jangguinde ɓe e janggiteɓe foof ndeɗo hunde nde yiɗanoma ɗo e legal he taw hunde ñawani hunde fof woni Allah ñaawi joni noon eɓe darta gandal wonno majjere han kadi ƴeeñi hawruno e majjere tan ko minen jibinanoɓe hakki ɓe hawrunoɓe hakki howru e ungal ɓe hande Allah itti ɗum hande ko gandal woodi hande goto no yiiɗo ko dañi e gandal hewde famɗude woodi ko naftori an noon Allah addima ɗo ka moƴƴo ka laaɗo reedu ka julɗo guila ɓe mbi ko an jottodira mbimo on dañal ngal so Allah yiiɗi on hunde fof noko so Allah yiiɗino ɗo kono ɗaminani waɗa jikkere waɗa yakare ko heɓoto so waɗa laaɓi reedu ana moƴƴi anniye ana laaɓi yesso hunde noon heɓete ko laaɓɗo reedu guila ñande ɓe mbi ko an arata ɗo mbima on mala mo jetti Allah mbiye ha yo on dañi mbiye ha yo on dañi jaɓɓorɗo e juuɗe temedere ganduɗo on dañi ha yesso Allah kala mo Allah yiiɗi ma dañi kono naftoro eko hutoro eɓe jiiɗi dañde eɓe jiiɗi wawde eɓe jiiɗi andude eɓe jiiɗi seedde e majjere soɓe dañi noon jangguinowo minen fof min belti hen emin ñaagui Allah noon kala ko dartino e gandal yo Allah newnu kala ko dartino e gandal yo Allah newnu ya raw ko an yeeɗa woni o yara ko an jeeyi ya ñamude ya barke Allah e barke ceerno meɗen bisimilla ma e legal amen ngal bisimilla ma hande bisimilla ma janggo bisimilla ma ɓawa janggo bisimilla ma e sukaɓe ɗoɓe ɓe min kalfinima debbo hen gorko cukalel mangel fof kala mo mbawɗa jangguinde pamodirɗa e muɗum continue ma wawani fof kadi min ñaguima ya eltan min
moƴƴere natti hankkadi ko gandal tan moƴƴere komin tan keddino hen hankkadi Allah addi hankkadi gandal goto fof ne yiiɗi wonde ene yiiɗi nande ene yiiɗi famde ene naftoro en ñaagui Allah yo Allah hokkuɓe judde hen balɗe yo Allah hokkuɓe yaajede Allah hokkaɓe gandal ngal ɓe naftorto ya Makka ya Madina ya barke ceerno meɗen aleykum on bandiraɓe Kidal yiɗɗo Alhaji Ba calminama on kala e Touba min mbi on kadi bisimilla moon e duɗal yiɗɗa Alhaji Ablaye Wally Ndiaye bisimilla moon e duɗal he min calmini on calminani teddu ummade e ɓerde amen faade e moɗon min calmini on calminani teddu duɗal ngal foof kadi rengi mi salmini moɗon kadi e bismade moon bisimilla moon e duɗal he bisimilla moon e galle he bisimilla moon e duɗal he bisimilla moon e galle he